jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten sayonen Fulbe TV wari kam ɓamta wolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari konde welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddino yitina tawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten Fulbe TV ɗon holla bine gaɓɓe ko ɓe sukaɓe tariɓe ɗo takkiɓe ɗo taariɗo fof hande saabu kamɓe gonoyta janggo mawɓe ardiɓe tambiɓe wonande leñol ngol nden noon ko haalete ko ina foti heɗede luɓol min nokkigol seeɗa tan si Allah jaɓi ko nde yewtere ɓuuri himmude e kala ko mbaɗeten ɗo goɗɗum ɗum fof no himmi kono noon okken nde ɗo yewtere waktu mum hakku mum sabu mawɓe nani ɗo eɓe poti hen haalde beela mbawen dañde ko jooɓiɗen e ngal ɗo kawral tawa si en kooti eɗen mbawa liggorde ɗum inna fa leñol ngol sen mbi ngal ɗo lamdal ko lamdal mawgal ngal welani jaabade e jonde wootere kono noon ma en jubbu hen seeɗa ngal ɗo lamdal etade jaabade ɗum gadorten ko yoga e lamde namne ɗe namnotoɗen ko e men beela fulɓe meeɗi rendude goni gootum ko hoɗe ɗum wonno hoko wannoɓe pecci caggal ɗum walla ɓe ceerti e hono mbaɗeten ha fulɓe gona gootum ɗeɗo lamde jiɗɗen jaabade e daɓɓa si tawi ko lamdal gaɗigal ngal beela fulɓe meeɗi wonde gootum ha hande eɗen gullito en gonani gootum mbiyen lamdal ngal ko eeyi hono wonirno e hono wonno e nder daarti men histoire leñol fulɓe mawɓe men kaali heen wano mawɗo men tedduɗo men ganndo men afrique najo mo niveau international amadou hampate ba binduɗo ko faati e pinal fulɓe hay so tawi ko ɗemngal français o windatno kono ko pinal ɓen ngal woni ko laɓɓine ha laaɓi e wattande yewtere nde ma en gaddu defte seeɗa ɗo winduno ɓe poɗɗen jangude enen fof beela jo enen ganden koye men sabu sa andani hoore ma a wawa teddinde hoore ma sa teddinani hoore ma a wawa teddinde goɗɗo mbimi nden noon en etonona jaabade lamdal gaddingol ngal beela fulɓe meeɗi wonde gotum ko hoɗo wonno e nder ɗin ɗon daati koɓe mbiyata ko jantol juutgol ko filla e juutɗo kono en ñongat hen walla jubben hen tan toɓɓere wootere nde o wii to wiyete heli e yooyo ko nokku e nokku fulɓe ɗo wonno en mbiyani fulɓe fof ɗon wonno kono wonko wonno ɗon wonno ina wonirno ɗon de ko jam e jaleɗe cellal duumigal e malu sabu heli e yooyo nde ɓe goni toon ɓe neyani e nemaji ɗi Allah okki ɓe ndiyam ɗam e calli jeeɗiɗi pelle jeeɗiɗi keccol ngol ina woodi leɗɗe ɗe huuɗo ko naange nge ndiyam ɗam ñawu heewani hay congoji ladde ɗi kewani songude hay bolle ɗe kewani tooke saka ɗe ngata yimɓe mbara yimɓe ko wanno ɗum hoko okkunoɓe on neema e gunɗon gotan ɗum woni lamdal ngal beela jo enen ne ƴoogen toon mbawen naftorde ɗum saabu ko pinal men mbimi wonko soomi e nder pinal men ngal ko en ganda eɗen ɗum poti naftorde e kala waktu okkiren ɗum e leƴƴi aduna keddiɗi ɗi ngara jigga e men ɓe mbawa naftorde ɗum ɗon kono ko si tawiɗen in gandi teddinen in ɓamten in kolliren ɗum ɓangguinen in wonande aduna o fof on ɗon neema
e ngunɗon ngootagu e beldigal ko wanno ɗum ko ɗiggere ko peewal ko yimɓe feewnoɓe ɓe ngoopata Allah ɓe toñodirta hakkunde mumen goɗɗo ƴeeŋata hakke neɗɗo goɗɗo on ɓe goniri noon e on ɗon neema e ngal ɗon peewal fulɓe gonano majjuɓe ɓe gonano yimɓe ɓe ngala diine ko diine tigi gonno toon mawɓe mumen e dewe mumen Allah ɗe ɓe ndewanno keɗoɗen seeɗa bandiraɓe mbat toon hakkille ɓe ndewanno dewe nogase jeetati dewe ɗe ɓe ndewatno jomirawo moɓe mbiyatno geno dewe nogase jeetati e nder hitande nde fof kala hen dewal no waɗi ñalaɗe mum ɗen dewe nogase jeetati eɗe jokkodiri e koode nogase jeetati gonɗe asaman hoodere hen fof sine feeñi ɓe mbaɗa dewal Allah ha ngal timma sine wirnima ɓe goppa ngal ɗon dewal Allah ɓe pada hoodere wonde darotoon kono hen koode nogase jeeɗiɗi kala hoodere hen feeñatno ko balɗe 13 balɗe 13 ɗe sa fiyiɗe e koode nogase jeeɗiɗi ina wenma balɗe 351 351 days hoodere nogase jeetati ɓiire nde nden tan ko balɗe 14 ɗen balɗe 14 sa ɓeydiɗe e balɗe 351 hono wonata 365 ñalande 365 day ko ɗum woni net ñalaɗe hitande ko ɗum gandal tabintini ɗum ɗon noon wonno ko gila hone e yimɓe ɓe eɓɓira woɓɓe gilayta annabi Moussa nde heeli e yoyo sabu mbiyatno fulɓe ko Bilgis wonno gorgol mumen ayi ɗen dew Allah ɗe ɓe ndewatno e ngal peewal ko ɗum renno malu mumen ngu jam mumen o keccol ngol nayi ɓiyeteɗi ɗi kosam ɗam no moƴƴirini hen ɓe gondi e jam ɓe gondi e kisal ɓe goni gootum e ngal ɗon peewal nden noon ko peewal ngal woni base ko peewal ngal woni daɗɗudi ndi mbela yimɓe mbawa hisde hoko noon fusoyi ɗum heli e yoyo ha heli nde heli ɓe mbi yoyo ko gulali heli yo hoko heli hoko helno heli ko bewre e goopi Allah e bonandeji caggal no ɓe nemima ɗin ɗon duuɓi fof ɓe duude bonande ɓe mbewi en kalata bonandeji ɗi sabi ko bonandeji ñidduɗi nden wonno ko calli ɗi puɗɗi horde leɗɗe ɗe puɗɗi olde e ŋatoji puɗɗi ŋadde ñabbuji puɗɗi naatde ɓe mbi en morama de koko ɗum ɗo ko waɗi ɗum nde renndo fulɓe kala ɗo wonatno ko mawɓe hooloraɓe joomen hakkille ɓe gopata Allah ɓen torotoɓe Allah jaabo gueɗo jaaboɓe ko ɓen ɓe duttotono joomen gandeji ɓe mbiya ɗum enen de jayita bone yani e men de koko woni sababu mum hono immorten e oɗo bone mawɓe ɓen kawri jooɗi ndaari ko yawti ko e ko ɓe doni ko e mawɓe mumen ɓe wano hoore haalore nde ɓe jogino biyeteɗo ɓoytri ko mamirawo e fulɓe o jangguini ɓiɗɗo mum biyeteɗo welloore nden hoore haalore ngal gandal ngal ganduɗa ino danda jomum en keɓa hen faamu ganda ko taarima ko addanatma jaam e ko addanatma bone ɓe mbi ɗum ɗo de ko enen mbaɗi ɗum koye men en goppi laawol fulɓe
laawol fulɓe peewal ngal ngal ɓe jokkuno en goppingol ɗon laawol nden noon ko ɗum mawɓe ɓe mbino aadi mo ngannduɗaa fulɓe piɓii ɗum hakkunde mumen e joomiraawo mumen Geno so a woppii on ɗon aadi ko bone yanata e ma seytaane waawma aan e hoore ma njooloɗaa nden noon ɓe woni ko mbiɗen ɗum ɗo fof fuɗɗii bonde hanti ɓe mbi heli nden ɓe puɗɗii saakaade kono ko ma ɓe gartira ɗum kono ɗon nganndi niɓɓere ko niɓɓi fof to waɗan pooyel yaynande togosere wona yeeso to nden ɗon fewnanma tawi no watno moƴƴuɓe heen ɓe ngannduɗaa ɓe ngoopata Allah nden wonɗo e Allah reli e mumen seytaane mawɗo mbo noppi jeeɗiɗi gite tati biyeteeɗo jeddo dewal on ɗon naati e nder leydi ndi mbo waɗa bonandeji mum yimɓe ɓe ɓe loro mbo waɗa bonandeji mum yimɓe ɓe ɓe loro ittawno juuti kono en ñongat ɗum nden woni ko Allah nde ɓe garti ɓe mbi nde wadde ɓe tuubi woni ko Allah waɗi he mumen ɓinguel jibinangel ɗon keccel ngel ngannduɗaa ngel ɗon no waawi habde e on ɗon seytaane haa foola ɗum baagumawel ngel woni keccel kaawningel gila ngel jibbinaa ngel jogii mu'jiza woni kaawate wattande he ko kam ngel fooli on ɗon seytaane caggal ɓe tuubi ɓe mbii Allah joomam amen Geno min tuubi e ma min ndutto e ma min ƴetta e ma aadi wonde geɗe jeeɗiɗi min mbaɗataade e nguurdam amen ɗum mbiyeten harameejum jeeɗiɗi walla haɗameejam jeeɗiɗi no faamirtee ni on aadi hakkunde fulɓe e Geno Allah towɗo mbela ɓe mbaawa artude e peewal ɓe kisa keɗoɗen ɗoɗo aadi billahi aleykum si en paami hannde oɗo aadi nguurtinnen mbo ɗum waɗde mbiya duttoɗen e aadaaji men ɗi duttoɗen e ko mawɓe men kaalno e ko ɓe mbaɗno mbela jo kisen en gaddat ɗereji ɗi fof en cakaɓɗi ɗo sabu eɗen jiɗi yo in annde yo yimɓe ɓe paamu ɗum yo yimɓe ɓe liggorat ɗum ne'oɓe ɓe yo liggor ɗum janngine e nder janngirɗe men sabu ko pinal men pinal luggungal ngal ngannduɗaa ko pinal ngal soomi ko peewal ko philosophie nguurdam neɗɗanke laawol fulɓe innire ngo laawol fulɓe aduna fof annda ɗum ɗon in winde docteur Farsilal en kan nani ɗo ɓe ɗum waawi waɗde formulation mo ngannduɗaa ino yalta wona ganndal saakte ɗemɗe ɗe fof saakte he aduna heen ko waɗi mbiɗen noon sabu kala leƴƴi ɗi njiiɗa ɗi jogii valeur aji ɗi ɓe teddini ɗin valeur aji gila ko wiyeta haa ɗo jooni démocratie oko wiyete droit de l'homme e ɗen ɗon geɗe fof hannde winndama anndama ko in yahata leƴƴi ɗi fof no kutora ɗum ɗo eɗen jogii e nder pinal men ko ngannduɗaa ko ɓure mawɗe ngoni heen ko waɗi windetaake in wona philosophie afrique naajo wano south africa ɗum woni afrique du sud en jii yeru mbo ɓe mbaɗi on yeru hannde saktima e aduna he fof ombo liggore hayso wona yimɓe south africa ɓe ngannduɗaa mbi ko wiyete konngol mbi'enen ko ubuntu ko he ɗemngal joolo simi juumani mina haala e contrôle docteur Farsilal ka ubuntu ko konngol ngol ngannduɗaa tindini ko moƴƴere e peewal ɓe mbaɗingol e nder constitution wonande afrique du sud south africa hoko woni ubuntu ko jogiɗen ko ɓuri ɗum kono hoko woni ubuntu e ɗemngal maɓɓe woni waɗande goɗɗo moƴƴere teddinde goɗɗo on sa yii ombo bonire darorona ɗum sa waawi ɗum wallu mballa ɗum haa wattan o ɓe mbi hay si tawi a yejjitiɗo portable ma mi ƴetti portable ma mi dabitoma mi wiyatma ƴeftu portable ma ɓe mbiya o waɗi ubuntu kala moƴƴere nde mbaɗɗa wadde wiya o waɗi ubuntu ɓe mbi nden noon min ko mbaɗananmami ko e moƴƴere nden moƴƴere ko min hooram mbaɗanan meɗɗi sabu simi waɗanima moƴƴere a waɗanat kam moƴƴere
nden noon moƴƴere nde mbaɗatmi ɗe ko haa mi waɗa moƴƴere sabu hoore am sabu somi waɗanima moƴƴere nden ɗon moƴƴere ko hoore am mbaɗatmi ɗum hay si tawi feeñi wonde ko an mbaɗatmi ɗum kono ko hooram mbaɗatmi ɗum nden moƴƴere nde mbaɗata nde fof ya anndu ko hoore ma mbaɗanta ɗum ƴeften noon hannde ko faati ko e harameji jeeɗiɗi ɗi hen ndaaren no ɗum woni haɓɓere valeur social uji valeur aji social ɗi ngannduɗa ko moƴƴere tan peewal woni nder heen nden woni ko ɓe mbi Allah joomam geno yimɓe nde no juuti wondore no juuti kono en jubbate ɗiɗo harameji jeeɗiɗi tan ko wi hen o wi joomam Allah min gadanima min penata min kulata min tooñata min gujjata min janfotako min goopata Allah min taƴata enɗam kala ko daña ko renda nden noon si tawi neɗɗo wayini o fenata o hulata go haalde goonga o tooñata o wujjata o janfotako o woopata Allah o taƴata enɗam beela oɗo mbo waɗa bonande simi wayi noon gueɗogal wayi noon Samba wayi noon en guurata he jaam ndeke noon pinal ngal ko soomi ko ina mawni bandiraɓe haɗa wawi fawde hen firoji kewɗi kono ɗe ko haɓɓere ɓuure ɗe ganduɗa ko ɓuure gurdam ɗum woni guinol walla constitution gurdam fulɓe kala baɗowo ko wona ɗum ɗo a waɗani pulaagu nden noon enen no ƴeften nden noddandu kala kaalowo gonga mbiyen o waɗi pulaagu kala mbo toñata o waɗi pulaagu kala mbo janfota ko o waɗi pulaagu kala mbo wujjata o waɗi pulaagu kala mbo taƴata enɗam o waɗi pulaagu baɗowo ɗiɗo fof noon ko ɗiɗo fof haysi ko pullo o waɗani pulaagu sabu gueɗe tatina woodi paamen ɗim ɗo ino rendina jiiɓidire kono fotani jiiɓidiren gueɗe tati jahduɗe ɗe pullo pulaagu pulaar pillitoɗen pullo pulaagu ngu e pulaaro ɗi ceerti kono wota en nattidirɗi neɗɗo wonde pullo o wona an suɓoto ɗum ko Allah waɗanma ɗum sa jaɓani ko Allah waɗma kono ka gopol mawgol wonɗa ndena gonɗinani Allah ko watma ko mbiya welanima wadde Allah welanima eɗen mooli Allah ko heddi ko noon pulaaro walla fulfulde nde ko ɗemgal ngal neɗɗo no wawi wonde leñol gongol tawa wona pullo o nana pulaar ɗum koko faggitte tan neɗɗo no wawi wonde pullo tawa o nanani pulaar sabu o faggitaki ngal hedditi ko pulaagu ngu woni lowdi neɗɗo on jikku on e valeur mbo o rendi on mbo gonɗo o nder mum sabu ko jikku o e lowdi ndi woni ko dillinta cerɗe mum ɗe ɗemgal ngal juuɗe ɗe koyɗe ɗe ɗum nandi kono mbiyetene gueɗe janngude informatique computer wonko wiyete hen software e hardware walla français men logiciel et matériel c'est ça matériel o woni ko jiyata ko memoto ko kobje ɗe ɗe jiyata ala koɗe mbawi wadde so tawi logiciel ala hen abadan neɗɗo one ko noon wayi ɓandu ndu en kadar o en juuɗe mum e koyɗe mum ala ko serti e goɗɗo on ko lowdi ndi woni ko sertata jikku o woni ko sertata nden noon ko lowdi ndi ɓuri himmude lowdi ndi noon kam ndi dillinta terɗe ɗe mbiɗen on software woni ko dillinta hardware walla logiciel o dillinta wano matériel o mbo liggo nden noon il faut logiciel o walla software o mbo wona software moƴƴuɗo beela mbo wawa wadde fonction tawa mbo weeɗira golle mum no hanniri niya nden noon etoɗen daroɗen ne en sukaɓe ɓe lowdi ndi e muyen ndi wona lowdi peewal sabu kala ɗo peewal ala dental ko ngal heewi fop si tawi peewal ala ɗon yurmede Allah jippotako ɗon abadan ɗum jogoɗa ɗon hoolata nden noon enen ɗo si tawi en peewani ko ñaaguiɗen Allah ɓuuri hewde jaɓetako
kono si en peewi en jokkima e Allah en ndewi ngal ɗon peewal Allah waɗa hemen yurmede men nden noon jurmodiren kormodiren hakkude men kormiren tagore Allah nde e leƴƴi goɗɗi ɗi kala ko wawi hen wonde e ngal ɗon peewal wadde en gandi ko joguinowo ngola fulɓe haa ɓe mbawi deejde ɓe goni gotum ɓe guuri e neema ɓe guurdi e tagore Allah heddine nde ko peewal ngal ɓe gondo ndeno ɗum ko dosgal kimmugal no feewi caggal ɗum eɗen gandi e yimɓe no mbawi rendude ko won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa si rendi tan foogete ɓeɗo de ɓe mbawi won gotum enen noon eɗen jogui hen ko heewi kono wonko ustoraɗen o yiya eɗen ɗon gueɗe ɗe ganduɗa so tawi ɗe ndendi sikkete wonde ɓe mbawi won gotum si woni ko enɗam gootam si woni ko ɗemgal gootal so woni ko pinal gootal walla ɗaɗol pinal gootal ma en gartu heen so woni ko koɗki ngooti ɓe koddi e nokku kono ɗum ɗo fof de ina waawi rendu kono yimɓe koro rendu ina waawi heɓeede tawa yimɓe ndendani sabu en jii ɗum e nder histoire en jii leydi leñol ngol ngannduɗaa ko leñol gootol ɗemngal gootal leydi wootiri pinal gootal kono haɗaani ɓe ceerti ɓe pesi leydi ndi fuɗi ɗum woni leydi suumal nani ɗo e yeruuji goɗɗi e yeruuji goɗɗi nde ko noon hoko manquirani ko keddiraɗen sabu sen mbii ngootaagu wonaa wonde ɓanndu wooturu ndu ko renndude feere tinondirde yurmondirde wallondirde hakkunde men miɗa heewi tongude oɗo mana e nder kongwi nayi e daɓɓinɗiɗa waɗa abrégation ko reeji tati e ro gooto re ro mi wawa en haale pular mi wawa en haale arabere mi wawa en haale français mi wawa en haale anglais re ro hoko firti ɗum re gadiɗo o woni rentade e reenade bonnande banda walla toñde ɗum bonnude inde mum suuridde ɗum rentode reen ɗum ɗon wota waɗan ɗum banda mukk suuru ɗum wallu ɗum so noddi noto ɗum reeɗiɗo o woni hoko reenande ɗum to ko alwasta wadde rento ɗo ko reenande ɗum sa yiimo bonnore wallu ɗum so cumu dawari ɗum Allah haɗan ñifran ɗum jayri ɗi so majjirama wallu ɗum o ɗaɓɓitoya so tawi kala ko wata reenande ɗum galle mum sa yiimo waɗane bonande wallu ndenana ɗum jawdi mum ndenana ɗum ɓesgu mum ndenana ɗum inde mum ndenana ɗum woni ɗiɗi re tataɓo o woni hoko woni rendude e mum hoko ndendata e mum kala ko dañɗa hoko rendata e ma kala ko jogiɗa so tawi ko mette ɗe ndenda e mum so tawi ko welo welo o ndenda e mum so tawi anna dañi ɗum rendin ɗum heen si on ndendodiri ɗum ɗon ɗen gandi ɗum ɗon ko tinodiral moƴƴal woni reeji poti tati ro keddiɗo woni hoko mbiɗen ko rentade e renande e rendude ro batindiɗo o woni rondanade ɗum ko woni rondanade ɗum so waɗima ko ganduɗa o teyani muñan ɗum yimɓe so muñodirani wallahi hay boyeji ɓuri ɓe moƴƴude so tawi muñodiral ala hakkude yimɓe ɓe Allah tagi okkiɓe hakkille o wi laqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri ila akhiril aya Allah teddini ɗum ana teddinani ko Allah teddini ko wadde a teddinani Allah kala mbo teddinani Allah Allah hoynuma nden no rondano ɗum an noon joni so tawi a wayi ni busiɗɗo ma wayi ni beela on nanodirta ɗum ɗo ko ɓeyda
nden noon wattande o ko geɗe ɗiɗi tan jinmi addude e pinal men hokko kam seeɗa tan e geɗe ɗi jinmi addude e pinal men jubben heen ko ngannduɗaa en kaali peewal ngal jubben heen ko ngannduɗaa ko ballodiral hakkunde men ay moƴƴi conclusion ko mbattintomi konngol battinigol ɗo mi acca toɓɓere wonde nde woni ko mbiyeten ko beldigal ko ɓeydata beldigal e ngootaago eɗen jogii ko wiyetee denɗiraagal e tolnooji tati 3 levels 3 levels walla 3 niveau wonande denɗiraagal e ndeer ɓesngu wootu hakkunde neɗɗo e ɓiɗɗo kaamum neɗɗo e ɓiɗɗo gorgol hakkunde maama e taaniraawo denɗiraagal nan denɗiraagal hakkunde deedi fulɓe e jettooje mumen baa e diallo bari e sow denɗiraagal nan ɗo kono jiɗɗen laɓɓinde seeɗa ko denɗiraagal hakkunde fulɓe e leƴƴi goɗɗi ɗum ko noddata beldigal men e ndeer afrique on valeur no heɓoyaade sabu won ko naatti heen ko jiyaaka heen ngartiren ɗum nguuren in mbela jo nguurden e leƴƴi keddiiɗi ɗi e jam ko woni ɗon kono konngol denɗiraagal e hoore mum hoko en firti anndi mawɓe men ɓe tafanno kongi ɗiɗi jogii maana lugguɗo on maana yimɓe heewɓe nganndata ɗum kono tawaɗe ɗum liggoɗa quotidiennement ñannde fof eɗen mbiya denɗiraawo o ko denɗira eɗen mbaɗa denɗiraagal kono konngol ngol hoko ngol firti konngol ngol waɗiraa ko konnguɗi ɗiɗi denɗi e raagal en kaalino ɗum toto e nokkuji goɗɗi kono ɓeyden laɓɓinde sabu ɗum ɗo jiɗɗen ko en tabit jiɗɗen wattude en hakkille mbiɗen ko denɗi raagal wadde denɗi o itta ɗaɗol mum itta kohe reende ko sifa wiyama denɗi ɗin denɗi ko denɗi hoko ɗi ndeeni fajre wati ndine nden mbiyen raagal hoko woni raagal e nder pulaar men laaɓɗo kala ko ɓurɗi heewde batindorɗi aagal ɗin ɗon tindini ko enɗam tindini ko beldigal tindini ko ciinodiral tindini ko musidal nden ɗon ɗi ndeeni ko musidal e banndiraagal e beldigal hayso wona pullo hakkunde men pullo jooni mbi'a neeniraagal walla yummiraagal wonani enɗam baabiraagal wonani enɗam kaawiraagal wona wiyaɓe kaawiraagu fof ko noon denɗiraagu walla denɗiraagal nden on ɗon gaal walla aal kala ɗo jiiɗa ɓuri heewde en ari e nder konngol pulaar ngol ɗon firti wondeno ko enɗam woni ɗo ko beldigal woni ɗo ko nanodiral woni ɗo ko koddigal moƴƴal woni ɗo nden ɗon ɗin ɗon ndendi ko ɗi ndeeni ko raagal hakkunde men enen hakkunde men e leƴƴi goɗɗi ɗi hen ɗum wona seeɗa wona ko famɗi nden noon yewtere no wawi juutde sabu no won ko foti haaleden ko heewi kono ɓe mbi limore haaɗani gotol hani tawat ɗum ɗo ko fuɗɗode men beela ɓeyde ɗen faamude nder hen ɗo noon joni en gaccata sina e memenen ɗemgal ngal ceerno Bari ɗemgal ngal ko ngal woni ko kalfinaɓe eɗen gandi ɗemgal fulfulde no wayi no ngal jogori baawal e richesse e kattanɗe e wawde tambade wonande gande ɗe fof kala ko gandal ngal wawi wonde noon sabu hande janngude pulaar tan wona janngude ittude humam binnagu tan mbawa windu mbawa janngu ko janngude keɓa gandal e jii pulaar fuɗɗama windede e gande ɗe fof e gande ɓurɗe sattude ko wiyete mathématique en yii hen Mouhamadou Falilou hono si o waɗi hen defte sabu omo jogii ɗigga mo wawi ɗiggini pulaar o mo andi ko janggi ko o watti ɗum e pulaar nden noon a janngat ganda hen diina ma sabu defte kewɗe tengti noon defte madhabul maliki fof wattama e pulaar gila e lahdari asmawiyu ismail no wiyete risala muqaddimal izziya nden noon sa janggi pulaar a janngat heɓat hen diina ma keɓa hen gandal ma jangude pulaar hande koko waɗɗi kala goto janguinen sukaɓe men ɓe mbasen yeebade suka ala ko andi so wona ko andina ala ko famata si wona ko famina sabu onon yummiraɓe onon ɓuuri teskade cukalel so jibinama ko boofel ngel wawa yah ko muumel ngel wawa haal ko pahel ngel wawa nan ɗum ɗo fof
ngel wawa hen hay hunde ko an ekkitta ɗum e kala taariɓe ɗum e takkiɓe ɗum ha ngel wawa ɗum ɗon ngel mawdira ɗon ekkita ɗum hunde fof ngel jeeya ha ngel mawna ngel wawa ɗemgal ma mbiya ala ko mbawmi hen a haalani gonga sa yeebima ha ɓiɗɗo ma tawi a ala wonen kawuji no satti ha ɓiɗɗo ma nanani ɗemgal ma mbimi an a itti ɓiɗɗo ma asakal te neɗɗo ittetake asakal abadan neɗɗo foti wonde ko neɗɗagu mum fuɗɗi ko he haala ko ɗum certuɗen ko heewi e mumuntaji ɗi e hakkille mbo Allah okki en o hedditi noon wonko haalete ko ganduɗa yimɓeɓe puɗɗima hen lugginade seeɗa won konguɗi kaaleteɗi ɗen mbiya neɗɗo ko bandum mbimi gonga neɗɗo ko bandum wata en kersir ɗum ko ɗum woni gonga celluɗo neɗɗo ko bandum ina jogui manaji ko adi hen fof neɗɗo ko neɗɗo woni bandum kala no wawi waade ko a wawa wurde caggal yimɓe neɗɗo ko bandum ɓaɗiɗo ma mo jiiduɗa o musidɗo ma o fof ko banda ɗum wona eɗen gadi ɗum ko Allah haadi ɗum haalde te Allah haalkintako nelaɗo ari laɓɓini ɗum ɗon ha laaɓi nde Allah wi wanzir ashirataka al aqrabina nde o neli nelaɗo e nelal ɓurgal ko moƴƴude ko neɗɗo sukkata male aduna mum he laakara o yiɗo fuɗɗor bandiraɓe maɓe fuɗɗor jiiɗiɓe maɓe fuɗɗor musidɓe maɓe ndeɗo neɗɗo ko bandum si tawi hande an jaɗano mboma manta a moƴƴani he banda en moƴƴere ma nde wona gonga nelaɗo ari laɓɓini ɗum ɗon ha laaɓi saabu aɗa gandi hadiseje ɗe laɓɓinat ayeje ɗe o wi ansur akhaka zaliman aw mazluman wallu bandirawo ma o so tooñi wallu ɗum so tooñama wallu ɗum ɓe mbi ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam minen de minen gandi so tooñama min balla ɗum kono ono min ballirta ɗum si tawi o tooñi te an mbiɗa neɗɗo fotani tooñ o wi aha paame haala ka ɗum woni o ko so woni e ko fewani ombo tooña ittu ɗum e tooñange wadde a walli ɗum sabu so duumima e tooñange he tan o huɗete wono iblisa woopirno Allah ni huuɗa ha ñande yawmal qiyamati daroto nden noon bandiraɓe toɓɓere ɗe ɗe jaaji ko en kalani ko ɓuuri hewde ko haala ko kono mawɓe men nani ɗo ene wawi ɓe ɓeyda hen jubbinande sabu leñol ngol no foti hande jogade wawde heɗade liggoro ko haalete ko welni kawral noon e yewtere si en nani eɗen jaaɓi ko goonga wota en jaw fof ko e men yo en liggor ko nanɗen ko hen eɗen nodda noon wona defte Amadou Hampate ɗe ɗe ganduɗa ko defte moƴƴe ɗe poti innede nde ɗe mbattete e Pulaar beela jo ɗum wawana en wonande nafoore men ina woodi hen defte 4 ɗeɗo ko defte sa jangguiɗe andata pine Pulaar ko heewi deftere wiyetede Kaydara e deftere wiyetede l'éclat de la grande étoile e deftere wiyetede Kuumen e deftere wiyetede Hamkulle l'enfant peul ɗum ɗon yo Allah okku en nanɗe so Allah okku en nanɗe Allah okku en faamude so Allah okku en faamude en okku en liggorɗen ɗum yo Allahu waɗan en moƴƴere mum Allahu danda leñol ngol hen sukaɓe janggoɓe Allah diwnuɓe okkaɓe wuneji kala gaddunoɗo ɗo e muusu yo Allah sellin sembina kala mo arani kadi saabu ɗum ɗon yo Allah sembi ɗum gadnoɗo ɗo fof Allah windan ɗum barade e barke leñol ngol hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Fulbe TV la ta golle